Konngol am ko gooto. Artude ɗo, à me rappeler, baaba, ɗum min kaalduno, ɗum min kaalduno. Ça n'a pas de sens. Avant tout d'abord. Quelle que soit la situation, Oumou ko bane debbo. Voilà. Ɗum kam, ɗum woni ko sattiri affaire geɗe faama ko. Min kam mi siri dow, mi sammi les, j'ai tout parlé, mbimon ko debbo. Sa resama e galle, non seulement ko gorko ma wonata tan mo poɗɗa toppitaade. Sabu so mi natti wonde ɗo, aan foti reende ɓe, aan foti fawde ɓe e laawol moƴƴol ngol. Du coup, goggo tikkanam yo, tikkanani mi yo, ɗum fof alaa hoore. E oto waɗ ɗum e hoore ma. Min dal ko njiɗmi haalde. Ah bon? Ouais. Ko ɗum? Bon, tu sais déjà, min mi yiɗa affaire détail, mbiɗa haala ga, ittoto mbiɗa watta ga, parce que j'aime pas les détails. Min miiji, gila o ari ɗo e galle, min e Habib, e bammakko, e kanko, le courant passe.